إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. جدلا بجلب التي ندعوي ها دفتر ما كتبت سورة آل عمران وهي تفكت التي ندعو مؤيد مؤمنين hokki muumini en moƴƴere mawde nde o neli nder maɓɓe nelaaɗo nde o neli nder maɓɓe nelaaɗo man bo mo ibgo e maɓɓe kuugal nulaaɗo man yatlu alayhim ayati o janga ayaje maako haa dow maɓɓe. ɗum woodi ayaje ɗe o hokki nelaaɗo man, woodi deftere nde o hokki nelaaɗo man, nden nelaaɗo man kuugal muɗum janga deftere man haa dow maɓɓe. wa yuzakkihim o sena ɓe mana man, o mawnina ɓe, o édika ɓe ko woni her deftere man ɗo, o habda ha o jugo ɗum ha maɓɓe, ɗum wanga ha maɓɓe, ɗum kuugal na ɗum haala tan. ngam man o umra ɓe mboɗenga, o haɗa ɓe hallende, o waɗa ko wiyete tahliya, fawnitirgo ɓe be kala boɗɗum fuu, be tahliya kanjum man wiyete ittugo ha maɓɓe kala jikkuji be sifaji ɗi mboɗayi. wa yuallimuhumul kitab, o andina ɓe bo deftere man, e nden deftere man kanko man andinta ɓe nde ko ɓe marata haaje andine ko ha deftere man. kuugal nelaaɗo man ɗo kanko andinta ɓe ko ɓe marata haaje andine ko ha nder deftere man. o andina ɗum be haala maako, o andina ɗum be kuugal maako. wal hikma, o andina ɓe bo hikma, kanjum man wiyete sunna. woodi ko Allah jippinta dow maako ɗiɗaɓum, kanjum man ɗum wiyete sunna maako kanko annabijo alayhi salatu wassalam, kanjum man bo o andina ɓe. di Allah wi ɗum man ɗo ɗum moƴƴere mawnde masin nde o moƴƴi ɗum ha dow mumini en. nulaaɗo warda be deftere e kañum man lutta nder maɓɓe disde yottina deftere man her maɓɓe, e bo surveille dow éducation maɓɓe, humpita ɓe bo ko wayete her muɗum goɗɗum, kanjum man wiyete sunna. ɗum fu man ɗum hawta ɗum laato kanjum man wiyete diina. Allah wi ɗum man ɗo ɗum moƴƴere mawde nde o moƴƴi dow mumini en. wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Allah wi ko artino ni man waɗa kam, ko artino nulaaɗo man waɗa kam, ɓe ɗon no nder erde, ɓe ɗon no nder erde wangunde ko Allah haagal Allah woni feere, gal ɓe ngoni feere, ko wiyete diina laaɓka feere, ko ɓe jogi feere, e nden man ɓe erde man bo lattinde wangunde. kadi derɗiraaɓe, aya ka jannguɗen ɗo ɗum aya ngoota nder nassiji ɗuuɗɗi, nder ayaje ɗuuɗɗe garɗe her deftere Allah janiɗo, ewnotoɗe ummatore julɓe ha joggitago sunna annabijo alayhi salatu wassalam, joggitago hadisji maako, joggitago sunna maako, joggitago riwayat filluyeji garanɗi iga maako kanko annabijo alayhi salatu wassalam. e nden aya ka jannguɗen ka na kanka tan, innama kan goota nder ayaje ɗuɗɗe. nder ayaji man Allah janiɗo wi: wama arsalna min rasulin illa liyutaa bi idnillah. wala nelaaɗo min neli sina ngam o ɗowane be dungayi Allah ceniɗo. nden o ɗowane goman bo ɗum heɓan ɗum ngam gal Allah ceniɗo man ton waɗimo o goɗɗo ɗowanteɗo. nden o ɗowante ha ko o yottinta ko Allah jippini dow maako latti ɗum ba ɗum deftere, o ɗowante bo ha ko Allah wahyata dow maako latti ɗum sunna maako, e nden ummatore jaɓa ɗum ɗowanomo her maji. Allah ceniɗo ya ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. e onon mumini en, ɗowane Allah, ɗowane bo nelaaɗo Allah ceniɗo, e ɗowane wa ulil amri minkum, e jawmu en fi nder mon, e ardiɓe ha nder moɗon. min Allah o umri o ɗowane kanko, o umri nelaaɗo bo ɗowane, o umri jawmu en fi bo ɗowane. amma ha Allah o wolwani hoore maako ɗowanemo, o waddiri ɗum be fiil atiu ɗowe, o waddiri e nulaaɗo bo atiu kañum man bo ɗowe.
amma jawmu en fi kam waddai atiu o yo ulil amri no enen haɗum holla kamɓe ɗo wante to ko ɓe tefrata lutata dina ko ɓe tefrata ɗo yaada ɓe dina nden man wiyete ɓe ɗo wante e nden ɓe ngala ɗo waare lattinde daroride hoore muɗum amma umroje Allah ceniɗo kanje man ɗum mustaqil ɗum ɗo darori ɓe hoore maɗum waran her deftere maako umroje annabijo man bo foti ɗe ngara ko ɗe ngala ha alquran ɗe ngara annabijo bo oɗo wane her maji e noon Allah ceniɗo wi wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu famtahu ko annabijo o waddani on kooceɗo nden ko annabijo waddani on kooceɗo ko ummatore andi annabijo waddaninde kam annabijo waddaninde deftere Allah ceniɗo nde tefrane nde hocca deftere Allah ceniɗo ummatore andi bo annabijo waddaninde sunna waddaninde hadisi muɗum kewɗi umroje kewɗi kaale kewɗi kiitaji kewɗi neediji kewɗi gikkuji ɗum man bo annabijo gadduɗo ɗum Allah wi en ko annanulaɗo man o waddi fuu kotel e ko o haɗi en bo kaatoɗe e noon Allah ceniɗo wi laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir laatanaki on her nelaɗo Allah yaakuye boɗɗo her on laatiɗo o ɗo yakkikini Allah ceniɗo ɓe ñande dargal min Allah waɗi annabijo o yaakuye to o yaakuye bo ko o waɗata fuu ummatore laara mo waɗa bana majum e nden ɗum sembiɗinan dow sunna annabijo alayhi salatu wassalam ka kuugal e nden ɗo ɗum yoga ayaji her alquran e feere feereji ha no ɗe boliri amma ɗe ɗo kawta ha mana gotel kanjum man wiyete famtingo ummatore annabijo o na o goɗɗo ni noon bana yimɓe ko o wolwata be ko o huwata ɗo na ɗum bana ko iwata ha yimɓe ni noon innama o wolwan ɗum dow sifa o nelaɗo dow sifa o annabojo konguɗi maako hujja kuuɗe maako ɗum hujja e nden ummatore tefrande ɗaɓɓita ɗum heɓta ɗum rewra Allah ceniɗo be maji bana alquran sembiɗini dow mana man ka hadis ji annabijo bo ɗuɗɗi kañum man ngari sembiɗini dow maji ngam man wari her hadis tahingol annabijo alayhi salatu wassalam wi ala wa inni utitu alquran wa mithlahu ma o wiyata nane mi hokkama alquran e mi hokkama bana alquran bo hawtade be mo e ɗum ɗume annabijo o hokka bana alquran kanjum man wiyete sunna maako kanjum man wiyete hadis ji maako e nden kanji man ɗi annabijo o hokkama bana alquran e nden bana alquran ha wajibako hutinirgo e noon ha khutbatul wada khutba latti kaka annabijo jaɓɓiti ummatore her muɗum ɗum laati ɗum boliɗe maako lattiɗe nder boliɗe ragareje o wiyata taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lam tadillu ba'di kitab allahi wa sunnati mi acci her moon to ko on joggitake ɗum kam on erata ɓaawo am deftere Allah be sunna am deftere Allah be sunna am nden annabijo o huccitini ummatore ha jogago deftere Allah e ha jogago bo sunna ma yo kadi hadis ji gewtanɗi dow banni man ɗo ɗin boɗi ɗuɗɗi noon e nden kam nassiji man ɗi ayaji ɗe nanɗen ɓe hadisi annabijo alayhi salatu wassalam ɗe nanɗen ɗum fuu majum ɗo ɗum ɗon wongina darja sunna annabijo noy foti nokku valeur sunna annabijo alayhi salatu wassalam noy foti ha ko larani at-tashri' ha ko larani kiitaji dina kanjum ban noy qima majum foti noy valeur majum foti enen valeur majum towɗo valeur majum dayiɗo julɗo o tefraɗo o hormina sunna julɗo o tefraɗo o rewra be sunna annabijo o hoolo sunna annabijo kala kubaruji ɗi sunna waddi fuu o jaɓa ɗum o gonɗina kala umroje ɗe sunna waddi o hutinira kala kaale ɗe sunna waddi o dayto kala gikkuji ɗi sunna umri o hutinira be mum kadi ngam man sahabo en annabijo alayhi salatu wassalam kamɓe man wiyete aran famɓe ɗum kamɓe man ɓen wiyete aran famɓe darja sunna annabijo ko annabijo wolwata be ko annabijo huwata ngam majum ɓe ɗo eela eelki catuki masine ha ɓe nana kala ko annabijo wiyata fu ɓe dartiray ɗum bana ɗum goɗɗo aadijo noon e bo ɓe kuunjo ɗum e bo ɓe jottina ɗum ha ummatore ɓe ngoodi eelede majum ɓe ɗon dardartira ha majum e noon ha woɗɓe nder maɓɓe laati gilloto saare annabijo alayhi salatu wassalam ɓe giɗi ɓe paama hatta ko annabijo huwata ha nder saare ngam ɓe ɗo paama ɗum diina ko annabijo huwata ha nder saare man ɗo nokku yaakago ɗon ha ton kanjum man ɗum diina ha ɓe yillo saare maako ɓe ƴama ko laarani dewitirle maako ɗe o waɗata ha nder saare maako
bana ha dissat yimɓe tato lattinoɓe jaaɓe ha nder saare maako ƴami noy ko larani dewe maako ha koreji maako. Sahaba en annabijo alayhi salatu wassalam ɓe laataki ɓe ɗon ndaara ko iwata her annabijo alayhi salatu wassalam, ɓe ndataki ɓe ɗon ndaara ɗum baɗum hunde aadinkere noon bako iwata ha goɗɗo aadijo noon ko annabijo wolwata ko annabijo huwata. ɓe lattaki ɓe ɗon ndaara ɗum bana ko goto nder maɓɓe wolwata malla huwata, innama ɓe ɗon ndaara ɗum jus'u ha wahyu ko annabijo wolwata ɗum ɓefti sifa dina. ɓe ɗon ndaara ɗum jus'u ha wahyu ko Allah andini mo o yettina ɗum ha ummatore. ɓe ɗon ndaara ɗum jus'u ha nder risala nder nelal maako majum o waɗan ɗum o yettinan nelal, o wolwan ɗum o yettinan nelal Allah keniɗo. kamɓe man ɓe ni ɓe paamri ɗum ni ɓe jogoyi ɗum. kadi julɓe ɗum kamɓe man ɓe laatake ɓe ɗon ndaara her sunna annabijo her hadisji maako bana ko tindinɗen her zaman sahabo en man, her zaman tabi'in en lattiɓe aran en ɓe kenagol annabagu man ɗon memi ɗum, ɓe batteji annabagu man ɓe ɗon biifa ɗum. ɓen man ɓe ɗon darda sunna annabijo hadisi annabijo alayhi salatu wassalam kanji man ni ɗi foti. ngam man ɓe lattaki ɓe ɗo kuuda be maaji bana boliɗe cooke la, innama ɓe ɗo ayna ɗum aynugo no foti fuu. ɓe ɗo ayna ɗum, ɓe ɗo kuuji ɗum, ɓe ɗon ndeni ɗum, ɓe ɗon mata ɗum amana ɓe jottini alqur'an ha ummatore, e noon hadisji man ɗo bo ɗum amana ɓe jottina ɗum ha ummatore. kadi her hitande her aran yidere ɗiɗaɓre kañuman wiyete deuxiéme siècle her yani tariha silama, Allah keniɗo o tongi yimɓe bimana o waddi yimɓe worɓe lattiɓe marɓe anniyaji laaɓɗi, kamɓe man ɓe dokki ngendam maɓɓe pat ha ɓe mofta sunna annabijo alayhi salatu wassalam. enen to en daari ɗum man nde ɓe puɗɗi dimbako ha ɓe mofta sunna man ɗo ɓe wirnago annabijo alayhi salatu wassalam, en tawi ɗum waɗi duuɓi temerre be seɗɗa, amma ha ngendam ummatoje kam ɗum gisde famarde. duuɓi temerre be seeɗa ɗo ha ngendam ummatore ba ɗum ummatore kam wi'ete her wakkati arana jawɗum masine ha windugo tariha kuje gaɗanɗe kam, e nden ɓe ngeccitani masala man ka, ɓe ndaari sunna man ka, ummatore woodi haaje hamaka ka jus'u ha nder diina ummatore, e nden waajibi sinaɓe daroɓe dokka ko ɓe mbawata fuu ɓe mofta sunna majum. ngam man ngendam maɓɓe fuu ɓe dokki ɗum ngam moftugo sunna annabijo alayhi salatu wassalam. e bo ɓe ngaɗi tongorle, ɓe ngaɗi règle ji. ɓiɓɓe adama ko jooɗi ha histoire ji mum anda banamaji ha moftugo histoire, ha moftugo tariha. ɓe dartirai kala ko ɓe nani fuu ɓe kocat, ɓe dartirai kala biiɗo annabijo wi malla wi giiɗo annabi nanɗo annabijo huwi malla kaza fuu to ɓe nani ɗum ɓe koca ɗum. la, ɓe ngaɗi règle ji ɗon, ɓe mbawan ɓe cakko, ɓe jaɓata haala goɗɗo ngam o wari o wi annabijo biiɗo ni malla hande annabijo kuuɗo ni, sey ɓe ndaramo kanko kam o moyi, noyi amana ma ko foti, noyi diina ma ko foti, noyi adilaku ma ko foti, noyi manda ma ko foti, e kanko man bo ha moyi o nani, mo o nani ha mum bo noon sey ɓe ndara ɗi fuu ha muɗum, noyi diina mum, noyi adilaku muɗum, noyi amana mum, noyi manda mum, on bo ha moyi nani, kañum man bo tataɓo bo sey ɓe liŋa ɗum ha ɗum yettoyo ha sahabojo, ha ɗum yettoyo ha annabijo alayhi salatu wassalam. her liŋol man ɗon ɓe mbawa ɓe jokko hadiswol ngol kam ngol deƴƴitantaki, ɓe ngaɗangol gal sera, ngam nden filliɓe man ɗo wayne o oɗon nder ton, mandama ko tampuɗum wayne o oɗon nder ton, adilaku ma ko woodi ko larete ha mum, amana ma ko woodi ko larete ha mum, diina ma ko woodi ko larete ha mum, ɓe ngaɗangol sera. amma ngol kam wayne filliɗo ngol on da diina ma kono foti nda adilaku nda kaza, mo filli ha mum bo noon, mo filli ha mum bo noon, ha ɗum yetto ha annabijo alayhi salatu wassalam. e nden be man ɓe ngaɗi defte tilimɗe mawɗe jamum, iga kamɓe lattiɓe ɓe ɗon ngeeɗa, ɓe andi filliɓe man, ɓe andi filliɓe man, ɓe mbawan ɓe anda histoire ji maɓɓe cat. iga wakkati man nden ɓe mofti defte beeteɗe kutubul jarhi wa ta'dil. defte man ɗe ɗen dokkan rapport dow kala mo inde mum warata filloto hadis fu, dokkan rapport dow maako, rapport bo gonɗunga liŋol luggungol catugol ha dow maako. e ɓe majum ɓe mofti inɗe ujuneje, ɓe étudie ɓe dokki rapport man,
ko hande a hotan hadis wal sahihul bukhari wadda tangol shokum wadda inde yimbe man cak to o waddi to aydi a hotan goto linga ha defte tappa ha internet inde pillido man wanga modibbe mawnirabe andande mo ko bi do ma ko wanga e be man o jabantena walla o jabantake banni dum hutinira hadis ki man di mofta latti dum yottaki jabego be ngadi dum be lutti dum ngam be pinditina ummatore dum kam yottaki jabego e latti dum jotti dum jabego bo kanyum man be kawti dum gal fere kanjum man dum laati dum chahi dum e be majum be kuwi kugal mangal masin bawo don dina ummatore buka ha ko be kuwi majum tugi ha do mai ngam man kadi kugal gal be kuwi ngal dañoy ko wete dawawinu sunna ngal dawi defte mawniraje ha hadis ji annabi alayhi salatu wassalam bana sittu sahihul bukhari sahihul muslim sunan abu daud at-tirmidhi an-nasai sittu ba musnad al-imam ahmad muwatta malik defte ji dido futi dal majum yehi wurtini engam majum ummatore julbe samdini ku gangal be ngadi man wala ummatore nder ummatoje lesdi hebe wala annabojo boliide maako kuude maako cuklana mofta linga no yarata baawo suudu andadum no wurtorto andadum no danorto andadum no ummorto andadum ko sarato hakkunde maako be rewbe maako andadum no wala annabojo mari enden be majum ummatore nde ummatore ragarere nde wodi haaje kala ko saliha annabojo mare ko dum lutta Allah tongi yimbe bana beedo Allah on wadi dum Allah hoddiri yimbe bana beedo man be laati be fere en ha tiide mabbe ha madaji mabbe be cuklani sunna man be moftika be sifa bi'a kaka ummatore bo jabi sunna maji e ngam man ummatore micciti sunna do kanjum man wete buldudo didabre ha dina bawo alquran ha toy juldo o jata dina mum o jata dina mako ha alquran e kadi bo ha toy o jata marare o jata dina mako ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam ngam man julbe be lati njuutenga histoire mabbe be don koca dina mabbe be guttuli mum fere ha qur'an be ha sunna hatta ko wari ha sunna man warai ha alquran bo be jaban dum be nudina dum be koca dum julbe koci kabbe dudde ha sunna nder majum nuddingo ngendam hawrire nder majum nuddingo ngendam hawrire wari ha hadis di duddi koddirteedi be capande dum yewti hadis man bo be kitidi shahidi juldo o jaba dum on ina dum nder man mas'ala dajjal nder man wangugo annabi isa hara gare zamanu e dum fumajum qur'an wodi ko wolwi do man amma alquran labbi nayi dum tal innama wolwi do ko wangata famete hamum do majum alquran wolwani goddum majum amma sunna wari labbini dum e den dum laati dum kabbe julbe latide aslije e julbe don jogi julbe ko ci her sunna man do dewi kirle mabbe dum ko julbe dewrata Allah tenido ko ci adum ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam tanje hen madayido ko hawti en jotta julgo jumaare do alquran kam ko yewti kam idha nudiya li salati min yawm aljum'a to ewnana ma julde nyande jumaare fasaw ila dhikrillahi wa dharul bay jehe her innore Allah tenido acce coggo amma no jumaare julde te to aya man do tan goddo andi do no juldata jumaare darde no jumaare marata noddinango ngo Allah wi idha nudiya do noddinango man wadirta nongo timmirta khutba noy wadirte no timmirta fuma dum do de tayi man gara ha alquran fuma dum dewal man gal de tayi magal ko ta dum ha hadisi annabijo alayhi salatu wassalam e non julbe ko ci ha sunna man do muamalat kada ko larani hala cogguji hala sami'aji hala ndiyam je hala fude tayji man dari ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam galutu ko larani akhlaqiyat ko larani gikkuji dum man fu wari her sunna annabijo alayhi salatu wassalam gamman warti wala babul der babuji dina sina hadis ki tabitidi don dofta alquran ha babul majum julbe bo don jabi dum juude didi don dewra Allah tenido be majum be meeday famu julbe pamayno ha ko salika wajibi julbe keni to be alquran dewra Allah be alquran fere mum do dum kam julbe pamay dum bal sahabo en annabi alayhi salatu wassalam tabi'in e modi belatibe mawnirabe jagganibe dina man be inde mudum jeynoto ha asama dina man
modibbe hadith modibbe tafsir modibbe fiqh modibbe tarikh modibbe sira kala jagganibe silama man mawbe be Allah wadi barkaji mudum lutti inde mudum don lutti be fu be ngala faamu man wi go julbe be kenitorobe alquran non do dum be ngala faamu man alhali bo kambe ben burata ummatore pat faamgo alquran kambe burata ummatore andugo alquran kambe burata ummatore elango do ko alquran wolwata pura be ko woni hander alquran man e non man bo be medai famgo ummatore sey seka ha sunna man ka sey ummatore huuda be maka be seko ka fu maka ta hoja hander maka do sey be dentaki chatuki ummatore sey kala hadis wondir hadisi gardi fu sey wara fonda dum be alquran tawon to tawi dum yaadi be alquran fu da hutinir ko dum man bo be medai famgo dum banni be ndaray bo ha mobgal kam sunna man ka fistotiran be alquran wi an ngade sunna wi ata ngade alquran wi a acce sunna wi a ngade alquran wi a do boddum sunna wi a kay wodai dum bo modi be jube be medai famgo to wodi hadiswol der hadisti nden man do ko wangata hama gol kam bannon ko wangata hama gol kongol wolwi man do bana fistotiran be alquran to bo wodi regilji be mari wodi qaidaji wodi regilji di andal di be mari be tokkoto regilji man do be kuuda be hadiswol man to dum lornugo ngol to wangugo kay ko wangi man do fistotiri do kay dum fistotiray be bangina ummatore ko yikka do fistotiri do na dum fistotiri ko hadis dawutu du yidi wolwan go alquran go dawutu du yidi wolwan go yake jidudi be bawa hawtu ko hakkude hadis ko wi be alquran man wi dum warta dum hawta dum yaada yake ji goddi bo dum latto dum nas den faame ha tare dum e arti caka majum eden artu dum man do la to cakiti dum kanyum man wete jogete dum ya kefere bo dum yotto ha tarji eden fu dum qaidaji latti di andalji di modi be mawbe huudube de be dina man be batte mudum Allah luttidum non be kuudi be sunna annabijo alayhi salatu wassalam eden dole sina ummatore holo sunna annabijo holo modi beji man holo defteji jottidi en ha mabbe majum rewra Allah tenido be majum barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa nafa'ana bi hadi sayyidil mursalin aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يدرا julbe ko bolwuden do kan jumman wete noy ummatore julbe jogori hadisi annabijo noy ummatore julbe jogori sunna annabijo kala jullo futo wi amanda ko annabijo wido halatimi kala jullo futo wi ama annabijo hadi halatimi to o wi ama annabijo wi kaza wadando halatimi ko luttata kam biido mo on dede o holoto halamun walla o holata to ko o holoto kam latta ko hannabijo dum iwido non kam o jaban dum juude didi to dum nuddin go dum tefrata mo o nuddina to dum huuru go dum tefrata mo bo o huura o dum mata do man do dum jus o hanjul ndam kuma amma jedirabe haya ke jiragareji do sautuji bangi galdo galto goddi bangi galesti India goddi bo ndirti galesti India man ton ndari ha lesdi arab ha misra ha tana mudum enen sautuji man di don ewno ummatore heynitorobe alquran di don ewno ummatore hoce dina mum fu mudum ha alquran di pamnan ummatore sunna kam maraka haje sunna kam foti jeynita go ha mudum yimbe ndewra be ko wari ha alquran fere mum non sunna kam kanyum man do bukaka maraka haje sunna kam foti wade sera sunna kam foti sakkine defte sunna do fu foti kanyum man acce yimbe keni toro be alquran kadi ewnortobe bannon man do be don daddatiri ha ko be tefata man do wodbe der mabbe ma don tefa sunna man ka sakkine no ka fu maka wala ko yekitante hamaka alquran man fere mudum hean ما فرطنا في الكتاب من شيء الله تنيدو ولاكم من جيبها دفتره ولاكم من أتشي لمن أنبياء القرآن من دهي أنفوف ولا أتشاد مهامود ونزلنا عليك الكتاب تفصيلا لكل شيء من جبني دفتره دومان دو دستن دي تكالا دو مفو
bi alquran man do he an sunna man kasakkina habe bi ama wondo goddo laata ke do wura zaman annabijo alayhi salatu wassalam odon jodo bi annabijo to annabijo umri mo wadu kaza malla bo accu kaza malla nuddin kaza bi ana wajibi odo wano annabijo ko annabijo yimo do dum wala alquran kam ko abu hurayra ennani ko abdullah ibn umar en ko umar ibn al-khattab en benani be dum ma tawajib be kay na wajib innama to dum waraiha alquran kam gam sudanahu janarun wajibi innama to be do wanto mo kam be do wana mo gam o arji do no sifa ma ko o arji na be sifa ma ko dum dina nama be do wana mo do sifa dina do tefa do wana ko arji do o umri dum odon mara sifa o arji do be do wana mo gal babul man na gal babul dina enden be kam kanyum en kam ha banni jotti ha sakkin ko sunna annabijo alayhi salatu wassalam engam man edo tefra jullo ta dina ma ko fuha alquran fere mo do kam yebre wonde bo kanyum man do ewno juldo o lutta sunna amma sunna man ka o wada asliha hudu go ma ko be sunna man seko ka fu o sekan ha ma enen kam kala ko o wi'a ha sunna fu sai o lorna dum ha alquran o la rayadi be alquran nafisto tiri be alquran enden to tawi yadima nden kam foti o hutinira to o tawi fistotiri bo o sakkina sunna man o hutinirta be maka kala regil jidi modi be ngadi ha hito sunna ka shayi ka kan fu kanji man iki ata innama to sunna man ha hutinire kam sai besda dum do kanjum man wete ragarejo kanjum man wete fe'ina ka ha do alquran yama alquran dum wi ata do maka amma fotira yu man ha fuddam kam badum rayu nga saklay toni hadis wol man mi foni ngol mi tawi ngol fewni alquran mi foni ngol mi tawi ngol fistotiri be alquran o kana hakkilo wi an hala man bonan jabni ka hakkilo wi an hala man jabni ka amma lud go jebe mbiata do na bana je goddo yawata fama kam nami fedini hadis wol man do alquran don wi awadu kam gol waddu accu alquran do wi'a accungol waddu kangol gol wi wadu alquran don wi'a boddum kangol gol wari gol wi wodai alquran wari wi limgal hunde kaza tati wadete gol wi joyi do kana fistotirgo man don do kana julbe fu paman dum fistotirgo non de banande kam dum kam woda hadis wala tingol shahingol tugangol gol wara gol fistotira be alquran be sifa banni enden wala wutudo na dum eftira dum hawtira dum kam woda to dum don bo hadis wal masahaki kai amma kambe ko be nufoto ludgo man do mana man jaska ko be biata ludgo man modi be sali no be kam fu me dai wi go ludgo kanyum kam be biya kala hadis wol gaddungol kitangol wala ha alquran to kita man wara ha alquran hadis waddingol ni dum ludgo kita man hojataki enden kita latika ka wala ha hadis ka wala ha alquran ko wala ha alquran man ko fista takabo to kanka man ka wala nder ha alquran ni nemman kam hadis wol man do ngol hutinirtaake be maago be miccita dum ludgo e non man bo takhsisul umum to alquran wari wolwi do general jum kutu hadis bo wari wolwi do juz'iyya ha nder maajo ha modi be kam be biya do kam inde majum takhsisul umum ha modi be usul kam kanjum man na dum fistotirko na dum fe'otirko hadis wal qur'an wol wa mawdum amma hadis wara labbitina ko alquran man wolwi do kullaka zajum kam nastata handir ko alquran man nofi do man do ha modi be kam fudo jabi dum medai kam ko dum fistotirgo amma ha mabbe kam dum fistotirgo der mas'ala man ngada bana mas'ala to roti mizani fit go jeno to o mawdo o maido hadisi dum di ngaddi do fotandi wolwugo fotandi huugo dabiti ha sunna annabijo rajamni ma'is rajamni ghamidiyya ha histoire islamique fu zaman umar zaman kada be rajam no be jur futuga go do hadisi gardi man biya kay mas'ala rajmu gorodo fisto tira be alquran ngam alquran wi azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma 100 jalda jeno gorko be debbo kam bocci temere kane alquran wi be bocca hadis bona wari wi be pida enden ha do hadis no woli kam jeno wo gorko be jeno wo debbo hadis hokka alquran wol wayde tayti wala de tayti alquran hokki annabi jon wangini de tayti annabi jowi jeno wo man do to o latake
o meɗaytego bik o pamaro o meɗaytego o ɓocce bana alquran man wi min kam ha alquran nufoto be jeenowo ɗo pamaro mo meɗaytego amma to jeenowo man o mawɗo kanko man kam o rajamne e nden kam ha ɗo jeenowo man ɗo kuuɓɗum amma hadis wari wurtini sura nder suraji umumman ɗo ha salinoɓe kamɓe mbi'a la ta'aruda bayna al ammi wal khas ko usuliyun en mbi'ata kam wala fistotirgo ɗo nas am ɗo nas khas to nas khas wari ɗo kiita mum latto feere ɗum miccititake ɗum fistotirgo amma ɓe mbi kay ɗum fistotirgo nden kam sey lornen hadiswol gaddangol ko larani haala rachid e nden man kam fassirgo maɓɓe fistotirgo man ɗo na ɗum fassirki lattiki bowaki ngam man fassirgo man kam ko yottinta kam yottinan ha lornugo sunna man fuu sina kiita ka alquran wi sunna bo wari wi bana ma ka kalkal non ɗum ɗo yaadi kalkal non ɗum ɗon hawti ɗo kana jam ɗo bona na hadis hocana alquran man nden kadi hadis kam war sembiɗina amma ko luuti noon kam fuu kamɓe man ɓe ɗon daara kanjum man ɗum hocataki ngam majum ko famnata non man wiyete faamu maɓɓe ɗo ha ɓe mbi defte sunna man ummatore waɗa haaje maji kala ko modiɓɓeji bolwi bindi do hadisi ɗo fuu ummatore waɗa haaje maji ɓe mbi wonɗo defte man pat ɗe moftama ɗe ngulama wala nakkasa waɗata ummatore wonde defte sunna ɗo fuu ko Bukhari windi ko Muslim windi ko Imam Ahmad ko Imam Malik modiɓɓe mawɓe ɓe Allah renri dina ɓe ko ɓe bindi man ɗo ɓe mbi wonɗo defte man ɗe pat ɗe moftama ɗe ngulama ɗe moytama hakkilo ummatore lutti alquran feere mum ɗo ɓe mbiya wala nakkasa waɗata haaji nden kam ngam man kamɓe man bo ha fuɗɗam kam bana rayu maɓɓe feere ɓe wi ɓe cakkinen hadis fuu muɗon amma ha fen kam ha résultat kam gotel ha résultat kam kamɓe man bo rayu maɓɓe kam yottinan ha hadis ki man ɗi ngala qima to woodi ko marata qima bo sina jaadu ɗum be alquran harfiyan kadi deɗiraɓe julɓe ko mbaweten wigo ummatore kam ewnali bana ɗi sawtuji bana ɗi man ɗo ɗum sawtuji bonni ɗum sawtuji baɗil ummatore men ko nde jooɗi nde ɗon mara geɓe bid'aji geɓe ɗuɗɗe ngara ewnoro her kaza ɗum laato ɗum luɗɗum sunna ɗum indane ɗum bid'a khawarijin ko en ngaɗi mutazila en ngaɗi hande shi'a en ngaɗi fuu ɗum geɓeji ɗi ɗon nder julɓe amma ɗi ɗon mari numoji lattiɗi celɗi ummatore ɗon lorna dow maji numoji man ɗo jaɓayiɗi kanji man ɗum haalaji jabniɗi ha sakkina ko jogi ngam numoji maɓɓe e nden ewnali ɗiman bo kanji man bo ha toon ɗi classete kanji man bo ɗum ewnali lattiɗi bonniɗi kanji man ɗi ɗe eftanta silama be julɓe fuu hayru wala hayru ɗi gaddi ha ɗi dokka julɓe go'o kam ewnali man ɗiɗo cekna ha asli mawɗo nder asliji silama nder sunna man kat sunna man o ɓaawo alquran kam ɗum sunna man ko ɗi harakare maari ɗo kam pat harakare maji ɗo kam fuu ɗi ceknan her sunna maji e nden seknugo ha sunna bo ɗum seknugo ha sawabi ɗum seknugo ha gangirde lattiɗe tabitiɗɗe ha diina ɗum irtugo seko ha les mawnirajum tabitiɗɗum ha diina e bo ɗum seknugo bo ha hunde nde modiɓɓe miccitaɓe ha diina man mawniraɓe miccitaɓe kam fuu non jogori ɗum non jottini ɗum ha ummatore wara sekna ummatore ha maji ɗume ummatore fayidoto ha majum ɗume ummatore fayiditorto be seknugo ɗum ha hadiski be seknugo ɗum ha diina muɗum ewnali man ɗi ceknan ha rumusul umma ha mawniraɓe ha ummatore na ummatore man kam diina man yotti ha mare noon kana diina man diwayi iga zaman annabijo noon ka diwi noon ka waɗi ha ɗo kam na wala alquran man woodi rondiɓe ɗum ha jottini ɗum ɓe hoolaɓe bo sunna man bo woodi rondiɓe ɗum ha jottini na noon diina man kam yottiri ɓe amma rumus lattiɓe mawniraɓe yarɓeta ko diina majum mofti timmini jangi ngaɗi ɗum e fuu man ɓe ewnali man ɗiɗi ɗo cekna ha maɓɓe kamɓe ɗi mbi'an ummatore ta hooloɓe ummatore ta de'itana ha ko ɓe mbi'ata iga sahabo en man ni ha ɗum yaali tabi'in en ha ɗum yaali modiɓɓe lattiɓe mawniraɓe ha nder ummatore man ɓe Allah renri diina man be muɗum e nden ɓe man fuu sawtuji man kam ɗi irtan seko ha les maɓɓe e noon man bo
ɗi ngartiran kala tiiɗal ɓe ngadi fu mere kala ko ɓe kuwani diina man ɗo fuu ɗo kanjum man ɗo ɗum mere kanjum man ɗo ɗum fijirde to wiyama wonɗo defte maɓɓe man pat moftama ngulamama wala nakkasa warata dina kam na noon kadi na ɗum mere na wala ko ɓe kuwani ummatore ko ɓe kuwi ɗo kanjum man na ɗum fijirde mere woni ha sawtuji man ɗo derɗiraɓe yibbingo kala turas islami kala ko pinɗen tawɗen ɗon jongotiri be dina man kam fuu kanjum man ɗo numoji man jottoto ha yibbingo ɗum wartira ɗum mere ngam man kala ko modiɓɓe mawɓe bindi ha tafsiru ngam ɓe laɓɓinira alqur'an be muɗum kala ko ɓe bindi ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam kala ko ɓe bindi ha fiqhu latti ɗum koca ɗum ha sunna man kan kala ko ɓe bindi wiyete sira kala ko ɓe bindi wiyete tarih ɗum fu ɗum wartan ɗum zéro ɗum fu ɗum wartan ɗum kuuje ɗe ngala qima ɗe jottaki fof kolaɗe wondo ɗum moftama ɗum wulama ma kanjum man ɗo wala ko woni ha majum ɗum fotan ɓe koɗereji ɗi duyanɗi ha laabi leedaji duyanɗi ha laabi to moftama ngulama kanjum man bo valeur majum ɓuray banni amma wolwonɓe man ɗo bana deydey no ɓe jawnorto ko artuɓe man ɗo ɓe kuwi man ɓe ɗon dara ɗum mere ɗo tawen kamɓe kam noon ɓe kolori hakkiloji ma ɓe ɗon dara kamɓe wolwanɓe man ɓe marɓe ewnali man ɓe ɗo kooli hakkiloji maɓɓe kamɓe ɓe ɗo kooli andal maɓɓe ɓe ɗo kooli kamɓe man ɓe ɗon laaɓani diina man ɓe giɗi ɓe kuwa diina ɓe ɗo kooli kamɓe man ɓe ɗo eɗana dow ko alqur'an wiyata ɓe giɗi ɓe jogo ɗum bana ko hani bimana ɓe ɗon dara hakkiloji maɓɓe ɗi to ɗi pondama ɓe hakkilo ummatore iga diina man wari ha jotta fuu to ɗum jo'inama hakkilo maɓɓe peesan andal ummatore man fuu to jo'inama hakkilo ɓe andal maɓɓe ɗo andal maɓɓe peesan laabgo anniyaji maɓɓe ɓe yiɗgo hugoroje maɓɓe peesata ngam man ɓe ɗo tefa yimɓe cakkina je to darta ha maɓɓe jaɓa ko ɓe mbiyata ɗum pamra silama bana no ɓe pamri kamɓe e kadi derɗiraɓe jaafe wakkati kam mi andi juuti amma haala makka ka yottake banni ewnandu maɓɓe man ɗo wiigo ummatore ta wolo hadisji man ɓuranɗo worgo ha nder maɓɓe man ɗo wi'a ummatore fe'ina hadisi man dow alqur'an to tawi ɗum yaadi nden fuɗɗa jabgo ewnandu man ɗo kam ɗum ewnandu ndu jaɓan kuugal na ɗum haala noon na walla ɗum haala kuwotoka est ce que ɗum haala kuwotoka foti yo julɓe ɗo futte fraɓe moye fo hadisol to yettake mo fe'ina ɗum dow alqur'an ɗo kam masala man ɗo ɗum masala kuugal hana walla ɗum rayu coka ɗo wolwe noon ngam na ɗum masala kuugal ɗum huwatako ngam ɗume ɓe giɗi ha awamul muslimin julɓe lattiɓe ɓe janngay kamɓe wiyete majorité foti ɓe jottoto 90%, foti 95% julɓe man ɓe ɓurnal maɓɓe kam fuu tafsir fatiha surawol fatiha ngol ɓe janngata ɗum yalde marraje ɗuuɗɗe kangol man ni ɓe annda ɗum alqur'an man ɗo suratul fatiha ngol ɓe lortinta julanɗo farilla tan ma lornangol mara 17 ɗo kangol man ni ɓurnal maɓɓe kam fuu wawata hokka mana magol e noon man bo hadis jibril eftugol arkanul islam arkanul iman mawnirajum ha dina man ni majorité a nder julɓe man fuu annda ɗum kadi ɓeeni mbiyamo hadis ji ujineje kanji man ɗo to a awtira be ngole fuu kam sey otel mo fe'ina dow alqur'an to noon giɗɗa kam arta ngara jangginamo tafsir alqur'an kam fuu o anda ɗum cek o bawɗo ɗum lortoɗa jangginamo hadis man bo o bawɗo ɗum ko lottata kam compare ko kadi amma mo anda ɗiɗi kam noye comparita o alqur'an wala ko andani ɗum hadis ji man bo wala ko andani ɗum a wimo to ha o hutinira be hadis ji man kam ngole fuu sina o wotere mo fe'ina dow alqur'an o ƴama alqur'an yaadi be mana walla yaadayi alqur'an jaabo mo yaadi o hutinira jaabo mo yaadayi o sakkina e noon ƴamrugo man tokkorto ɗum kam na ɗum tefrugo mukajo sarharayum ha mo nanata mukare mo anda mukare na ɗum kam noon woni gaɗa majum e nden na ɗum numo lattingo huwan innama to ngo sankitake ha nder ummatore kam ko ngo waɗata ha nder ummatore kam ha ngo sankita sekotat ngo itta hoolare be sunnaji ngo itta hoolare be hadisi ngo itta hoolare be modiɓɓe
kala darotoɓe wonmo haala diina ha yeeso mon ɗo fuu ɓe mbolo argon ɓe gadda hadisji to a siki hadisi man kana a nanantaɓe na a jaɓantaɓe e ragare man kam ɗum ittugo hoolare ummatore ha hadisji man e bona nden kam ɗum ittugo hoolare ummatore ha diina man fuu ragare man kam na ɗum ittugo hoolare ummatore ha diina man fuu e ɗiɗaɓol bo na ɗum rayu kuwotonga ko waɗi nga huwata ko ngam alqur'an man ɗo kiitaji garanɗi ha alqur'an man ɗo ɗi ngaɗa détailji be alqur'an ɗon wolwa senditi fuu ko wiyete cahi ɗum kam senditigo alqur'an man ɗo kam be i haala alqur'an man wadda mas'ala biiɗo loroɗen ha annabijo ton mari duwa sendititgo amma alqur'an hoore mum kam senditita to en kooti arkanul islam ruknuji silama ɗinni ɗi kuugal juulgo suumago zakkugo hijjugo julɗo wawata o pratique ɗi to o loraki hadisi annabijo alayhi salatu wassalam alqur'an wolwi haala julgo alqur'an wiyayi en subaha darɗe ɗiɗi zura darɗe nayyi asiri darɗe nayyi magariba darɗe tati isha'i darɗe nayyi wala alqur'an hatta wakkatiji alqur'an laɓɓinanayi en wakkatiji e beeɗi en juuleten hatta kabbiroje babal kaza kabbire babal kaza mbi'e sami allahu liman hamida waray ha alqur'an hatta non man ruku'ere be sujudeje hatta ruku'ere waɗa marra gotel alqur'an wolwayi way marraje ruku'eje alqur'an wolwayi marraje sujudeje e ɗo man ɗo to en mbi en kuran be alqur'an man en gaɗi hadisi man sere kam noyi juldirten no goɗɗo o juldirta julde lattinde laaɓnde zakka allah wolwi haala zakka hokkugo zakka kaza allah wolwi zakka hokke wolwi haala jawle amma to mi mari noyi zakka nanga tan e noyi gurtinanmi mi hokka wala allah wi wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum ha jawle maɓɓe hakke andanga allah wi andanga amma andanga man expliquaka no fodde maga foti to a lorake ha sunna toon tawata fodde man ni foti e noon to a hooci hijju noon to a hooci suumaye ruknuji mawniraji man ɗinni heɓata ko ɗi kuuwe to sunna sottake ha lesmaji e noye moyƴami luttuɗum ha diina ko larani kuude ko larani hande kiitaji ko larani kada e ngam man ƴewnandu man ɗo derɗiraɓe na ɗum ƴewnandu ndu heɓoto ndu huwa hatta wolwanɓe man ɗo hadisji ɗiɓe gaddata misalu ɗo luuri man ɗo na kamɓe en vanti ɗum ɓe nan ɗum ɓe jaɓiri ɗum bana ɓe nani ɗum ɓe ɗon lortina ɗum noon kanko bo to wala ɗi o waddata goɗɗi feere ha o sappina ɗi boni ko o nanata man fuu mawniraɓe futtinɓe ɗum man ɗo ɗum kanji man noon misalji man fuu ɗon taro ha lesmaji kanji feere maji yo kadi derɗiraɓe julɓe Allah taniɗo wi wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira nabi jowi ko moy lutinelaɗo ta shakka nder lutgo nelaɗo sakkingo sunna mako sunna mako gorko ni o tawama ha jonde annabijo alayhi salatu wassalam e ɗon ñama o ɗon ñamra be nano annabijo wi mo ñamru be ñamuma o wi o wawata wala ko haɗi mo sina mawnitare annabijo wi allah haɗe wawgo iga nen o metay ɓamtugo jungo man o lutinelaɗo nde o lutinelaɗo ɗo nda conséquence man iga duniya allah keniɗo wi on luɗɗo nulaɗo ɓawo bo kanda laaɓanimo o tokki bo lawol tana lawol muminin e nden na muminen ha ummatore kam na limtaɓe ɓen sahabo en annabijo tabi'in en modiɓe lattiɓe mawɓe ɓe allah ceniɗo tongi ɗum kañum man darani diwna kamɓe wiyete muminen ha nder ummatore allah wi luɗɗo annabijo o tokki lawol golngol tanangol mumini en tokki no wallihi ma tawalla min accidamo be ko o suɓani hoore mako wa nuslihi jahannam wa sa'at masira min guldamo yiite jahannam e halli bo soɗɗitorde to kadi derɗiraɓe ko gossotoɗen ummatore kam diina ɗum kanjum man wiyete mawnirajum ko ɓi adama mari kanjum wiyete capital e diina ɗum sey ɓi adama waɗana ɗum hakkilo wonnugo diina ɗo na shayɗan tan marata haaji wonnugo diina ɓiɓɓe adama ɓen bo woodi shayatunil insi bo ɗon kamɓe man bo ɓe wonnoɓe diina e nden ɓi adama julɗo sina o finta masine sina o anda masine sina o faama ha toy o waɗata hoolare maako na ko o nani fuu o jaɓata na ko o nani fuu o gonɗinta e nden sey o hoolo sunna annabijo alayhi salatu wassalam o faama kanjum man ɗum jusɗo cembiɗɗo ha diina maako sina o hoolo modiɓɓeji mawɓe jagganiɓe diina man ha diina man yettiɗo sina o hooloɓe
enden sautuji bolwandi dow dina kam ɗuɗɗi amma na kala sautu bolwanga fu yottake hoolego yottake jaɓanego enen julɗo sina o finta Allah taniɗo o fondu en o famu en wallahu taala alam hada wa qad amarana Allah taala bi amrin